ustugol coggoli nguura o ina jeeya e peeje de Sénégal naaɓe ɓurno fadde e laamu Bassirou Diomaye Faye o tinnima hen lebbi 3 caggal nde o jojina e lefol laamu leydi ndi kono pellital ngal doftaka ñaameje ustonode fof beydima oɗo saaha ha heddi mburu e maaro cewko ngam yubbinde laamu mabɓe. Bassirou Diomaye Faye e Ousmane Sonko gardiɗo gouvernement o kulli ebbore mabɓe wiyetede Vision Sénégal 2050. ebbore nde tugni koye ndema e ngalluji pétrole et gaz. Sénégal heeɓi hen fewnude tonnuji 19 oɗo saaha laamu ngu woni koye yewtidde e gollidiɓe mum ngam ɓe pirta kawrede ɓe dañno e Macky Sall e on banggue. E banggal awo nanodiral sifangal hakkude Sénégal e dental Europe dartinama. Laade mabɓe natti awde e gueji Sénégal. Port mo Dakar koye caɗele woni ngaalu makko ustima e nder hitande nde. Mbayluji pewndodi ciment natti yeyde ko heewi sabu maadi dartinadi. Dum noon jibini ngakkende kaalis e nder leydi ndi kono horejo leydi ndi yamiri yo mango ngo jokku. Fadima Sy, Dakar, RFI.